Kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam hiira mon hade men nadde habruji meɗen dabal ko fate korko siftindon ton hande ko talata no gasse nayyi lewru février hitande ujunaji ɗiɗi no gasse jeegom jeeɗiɗi lewru korko wonande heɗotoɓe min ko adinde kumtari yonta hande humtise e oɗo ñalawma talata ko 6h26 subaka alarba janggo e kajjari ɗum poti dartinde ɗum ko adi 6h02 nden woni salat ɗum noon humtite janggo ko 6h27 ñande alhamis kajjari foti dartade ko avant 6h01 humtite ko 6h28 ko jiida e ɗum kadi hawnaki ñalawmaji garoji ko fati habruji patuɗo e korko habruji men États-Unis guidaɗen ko to Washington. Président mo États-Unis Donald Trump mon continue hande dartade walla wasde ɗoftade yamirode ganduɗa ummide toon Cour suprême ndeɗon yamirode noon jaa hen gueɗe ɗe ganduɗa patuɗo en tarif ɗum noon ko ɓeydigol haalisaji ko wiyete frais douane marchandise aji gummotoɗe caggal leydi e wayno ko kamɓe Cour suprême mbi wonde ko kanko Donald Trump o ala ndeɗon yamirode o ala oɗon hattan wawi wadde ɗum noon ko congrès ɗum ɗo foof so tawi dartini ɗum ɗon firti wonde ko yamirode nde walla ñawore nde yamiri wonde ko kanko Donald Trump lawmo kene foti remboursede kene ɓuura $7 milliards ɗum noon wonde ɗeɗo leyɗele gonɗe caggal leydi ko ɗum woni oɗo sa joni kamɓe congrès to eɓen continue ƴewde peeje hono ko fursudemo gouvernement makko kanko Donald Trump holno oɗo kalis remboursé men wayno o ɗoftaki ɗum ɗon men wayno ko ñande yamirode nde yaltinde janggo muɗum ñande asid ɓen ɗo kanko waɗi makko yamiri état ji gouvernement ji eɗone foof kala mo ganduɗa tarif muɗum wonno ko 10% o ɓeydi hen ken wona 15% ha heddi Canada e Mexico en kalino habruji ɓennir ko sibabunde kanko Donald Trump gouvernement makko dañino nanodiral hakkude kamɓe Canada e kamɓe Mexico ko fati tari to Washington hande tungnade kadi ko anda kamɓe NPR ko bindel wayno président mo États-Unis Donald Trump mo arton hande to congrès huccide américain ji haalande ɗumen holko waɗi e laamu makko ko fuɗɗi ko mbiyata en holno mbadi laamu makko walla holno mbadi leydi ndi ko fati surtout ene ngal holto yarata ɗum ɗo fof nan ari ko caggal nde kanko Donald Trump agenda makko walla gueɗe ɗe ganduɗa ɗe yinno wadde ɗe oɗo sa joni jogui caɗele kewɗe caɗele gadanɗe surtout ene ko caɗele patuɗo en gossodiral mo jeygu hakkude États-Unis e leyɗele gonɗe caggal leydi ɗum noon kadi nde yiya wona kamɓe Cour suprême ñawore sakkitinde mbaɗi ko fati en wiide wonde ko kanko Donald Trump ene wayno ko helde bibji makko wonde ko ala won hattan won wadde ɗiɗon tarifaji e aduna he foof caɗele goɗɗe ɗe kadi ene wayno ko yiyete toon to immigration hono kamɓe démocrate en e kanko kadi Donald Trump ɓe mbasi nanodirta hande ko fati en budget pour immigration ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en kanko Donald Trump joguen caɗele oɗo sa joni ko jiiɗa e ɗum ɗon tan jiiɗa e sondage uji gummiɗe toon to Washington en wayno hitande makko adande e laamu yimɓe hewɓe no gandi oɗo saji yimɓe sappo so ƴeftama jeegom hen mbi wonde ko laamu makko ngo en ko fuɗɗi ko en ene wayno ko ndeɗo hitande ɓennude nde ɓuuri bonde e hitande hade makko laamade ko hunde nde ganduɗa en ko fati surtout en kisal ko fati en ngaalu e ko fati en gueɗe kadi jokkodiral hakkude États-Unis e caggal leydi ko way wonde fof kanko Donald Trump o arata 9h jamma heure New York to Washington hande ne haale hono kanko gardiɗo FBI nde wiya to Italie wonde yimɓe jowannoɓe ɗum noon caggal nde kamɓe équipe worɓe équipe worɓe foof ɓe gañi médaille d'or kanko waɗa makko yiyamo wone to lakorum ɗum noon ko yimɓe to ɓortoto comci men ɗum wonde kadi yimɓe jowannoɓe kamɓe fof eɓe jogui butelaji sangara eɓe berlodira oɗon sangara ɗum ɗo fof ko hunde gaddi ɓeydude oɗo sa joni kala ko wiyete en haalluji fatude makko kanko Kash Patel siftindon tan ko nde o yahata toon nde kadi ene wayno ko haalluji kewɗi kalanomo wonde ko avion mo ƴefti o ko avion FBI pour yaade toon taw ko wona mission mo ganduɗa leydi ndi ɗum ɗo fof ko hunde ko dépense uji ɗi ganduɗa potani wadde ko wawi wonde fof ene wayno kanko Kash Patel o arti leydi kono noon ene wayno ko haalluji ɗi nen ɓeydo hewde ko jiida e ɗum ɗon kadi ɗiɗon équipe aji ɗiɗi jowannoɓe hakkiji ene wayno kañum en koye men koko invita toon to congrès tawede discours makko kanko Donald Trump e nder konguɗi ɗi o haali kanko Donald Trump o wi wonde ko inviti worɓe hay rewɓeɓe kadi o inviti ɗumen par ce que so tawi o invita rewɓeɓe kanko waɗa makko ene wayno ko so tawi woteji hitande ujunaji ɗiɗi nogas jeegom mbaɗi kanko waɗa makko batteɗe empêché to Washington tungnade kadi ko yalti on neɗɗo goto kañum hoore mum meeɗi ɗum wonde goto e yimɓe artiɓe FBI walla adjoint ji muɗum ene wayno wonde kanko Donald Trump seki oɗo sa joni kanko waɗa makko wi wonde ko présente sode pour wonde candidat fate sarɗiyanke to Maryland tungnade hande habruji gummiri toon kanko biyeteɗo David Steinberg ene wayno ko kanko waɗa makko koye yimɓe hohoɓe ɓurnoɓe hewde grade uji toon to FBI kanko Donald Trump o seki o wi wonde ko kanko waɗa makko ko présente sode pour wonde sarɗiyanke to Maryland ɗum noon ko heftude hono jonde makko kanko Steny Hoyer ko démocrate o jogorani wontude candidat par ce que woni no sarɗiyanke kili hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e goho kañum kadi ko démocrate ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi habruji kesi wonande yimɓe o sa joni e kanko Donald Trump ɓe seki e yiɗɓe kadi wontude sarɗiyankoɓe ɗum ɗo fof ko pour habtade mo kanko Donald Trump ko jiiɗa ɗum e kamɓe démocrate en oɗo sa
sa joni nder analyse aji de mbadi mbi wonde ko laamu makko kanko Donald Trump en wayni ko gedde de mbarade dum non gila affaire immigration no be diddirti yimbe no nangirti yimbe e gedde de ganduda de mbadata yimbe liggotonobe son dum do fogo en wayni ko wiide mabbe dum foti sifede ko way kono terrorisme dum non kadi tungnade ha ande sardiyankobe hewbe taw ko démocrate be NPR limti habruji men international guide den ko to France tungnade kadi ko yaltino woni ambassadeur mo États-Unis gondo ton to France biese de Kushner siftin don tan ko kanyum woni bamum Jared Kushner kadi ko isum Donald Trump kadi ko gote conseil Donald Trump kewdo nulet ko faati hareji ton to Ukraine e Russie ko faati hareji hakkunde Iran e États-Unis ono kanko biete Charles Kushner dum non tungnade kadi habruji gumiri ton to NPR be bi wonde ko kam ardibe ton to kedose dum non ko affaire étrangère mo France odo sa joni be kadi mo kala ko faati jokundiral ngal foti jogade laamu France walludem dum da émission makko dum non ko ciagal de haaluji kewdi badadi tan ummi ton to Washington ne haala affaire odo suko goto barado ton dum non ko ciagal de pelbundiral wadi hakkunde kambe wonbe bangi nyaame won bangi nanu de be cipir ton on kanko biete de Kentina Deranke jaro dubi no gastati barano ton taw kadi ne wayno kanyum horu mum mayde mudum ari ko hakkunde sipirobe groupe aji didi waddo to wuro hetan Lyon dum non nder ko yiya wonde ko kambe kedorse nder gardugol makko kanko ministre des affaires étrangères mo France biete Jean-Noël Barrot o wi wonde ko noddini altin bindo en wono kanko Charles Kushner yo arton to ministre des affaires étrangères pour wa famde holko ni sababu États-Unis et surtout en gouvernement Donald Trump haali kedi kewdo wi wonde ko kanko barado en ko laamu te wari mo wala gedi banno dum non e wayno ko sibabu ni kanko wari mako salim arde ton to ministre des affaires étrangères o do sa joni be mbaari mo kala mission mo jokorno wad pour en jogade mo accès e kala gede de ganduda ton to France hebde dum kadi wiide mako kanko Jean-Noël dum do foko gede de ganduda kanko ambassadeur on foti famde dum ko mission mako so tawi woni leydi janani so noddama yo ar on foti arde o jabade ko woni fo en wayno ko kanko ambassadeur mo États-Unis gondo ton Charles Kushner o jabaki taw ko fati dido halluji kono non wayno kam tungnadi kanko Jean-Noël ko haali blog de be kanko ambassadeur kala ko fati gede de ganda wadanno dum don wawi hadde wadde liggey makko ko hunde jogorde beydude uure wonde odo sadio hakkunde kambe France et États-Unis habruji men international hande to Iran kambe États-Unis ben continue hande wiide wonde be ngor koy parde kono non tungnade hohobe hewbe yaltube wiide wonde kambe États-Unis odo sadio be jogi cadel sibabu nandude holno foti bonandede jogor wonde so tawi be pelti yande to Iran tungnade ko be kala be bi wonde kambe États-Unis be mbaawan wadde opération ngaji holno mbadi Venezuela ni tawbe mbadani degaji bondi kono non kadi en wayno ko so tawi be wadi dum don hawnaki harande ma yaaci ha ken waaw bonandebe gede mabbe kewdo gonde région ngaji walla gondi ga États-Unis même ko wadi hono kanko dan champo do sadio mo jogi ardibe be jogi odo sadio ni siktare mo wonde ges ko kambe ko mabbe poti bombardu Iran siftin don tan ko kaldigal hakkunde kambe États-Unis kambe Iran ene continue ton to Genève to ene wayno ko délégation ngaji fof kotino kono daminino artude pour wiide wonde ko on to be nandiri won ke to be goddi keddi kambe Iran kadi be kalini mbi wonde so tawi États-Unis jabi ittude kala sanction ngaji pawade mabbe kambe ko mabbe bawo wiide wonde be goppi kala programme nucléaire mo jigno kono non be beedi nan bi programme mo nucléaire mo jigno ko programme fate en énergie wona programme uji kabirde ko way won fo en wayno odo sa joni haggilaji fo nen kucciti ton to Iran hakkunde mudum e États-Unis to Israel hono kanko premier ministre mo ent merandi mo daminama warton ko uddidde hakkunde ceylagal gongal hakkunde kambe ent e Israel dum do fogati ko peji kanko Donald Trump de jogi odo sa joni yañude jokkondiral Israel jogi ko surtout en ton to Moyen-Orient et surtout en ko fate wona leydel arbe tan mais leydel gonde ton to Asie ko way wonde fo en wayno ko kanko neranda modi siften don tan wari no dumuno binno to États-Unis o wawi kadi signindirde Donald Trump jokkondiral kewngal ko fate surtout wasundirde mudum gede de ganda marchandise o wawi kadi signinde wonde mo cioda kabirde kewdo ummade ton to États-Unis o wawi ni kadi wiide wonde ko kala pétrole mo sodanno to Russie en wayno hayti dum non ko gede de ganda kambe Amerique be bi wonde dum do fu ma wallubi kadi tampinde Russie na sibabu ndi Russie na bi calima dartinde hade nde woni contre Ukraine to Sénégal hono kanko premier ministre mo leydi Sénégal Ousmane Sonko en wayno to assemblée nationale me bonyel jabade gede kewdo ko parto de en kambe député ko jigno sitin ton tan député kambe wonbe lundu ko be selinobe art lawol makko gadandol de warno son kon nan e ngol do lawol be ngari kadi hande be gulliti wonde potal wodani hakkunde mabbe kambe député wonbe laamu e kambe député wonbe lundu ko fate no foti gor foti yogi tam nam ko Ousmane Sonko jabima won namde wono jabade en tesira en namde parto de kala ko fate debbati gorka ko gongu ton o jabani halde no fewi kon non ko fate cadel gonde ton to université Cheikh Anta Diop o haali en wi wonde ko hawnaki mabbe mbaw wadde ton commissariat ngam gittu kadi won yimbe won e ginde men won nokkuji fate nokkuji woni tungna hande ko anda en wayno université won koddirde gonde ton mabbe guddiri won hen e wiide mabbe ko CS tambe jarata
khabaruji men international cektor den ko tonto Mauritanie tungnadi kadi ko yelte journal biyeteɗo point show ko journaliste goto radio Mauritanie biyeteɗo Hafizul Abdallah kanyum horu mun wayno nangama hanki to Mauritanie kanko wara mako halin gilnyen samedi de o wandi ko nyande altini kanko mo porte plainte mo wayata procureur gondo to Nouakchott banque hirnang pour waw kalmisade ton kanko wara mako won cadele di ganda lamu gon fade mako surtout en cybercriminalité dum non ko teprid ko fate kisal e we kanyum horu mako won pression ngaji bade mako dum non ciagal de kanko wara mako haali kongol gol kadi ko miijo haqqille makko e kadi goldon kongol kadi kuli leydi Mauritanie nden dum no wayno ko ciagal mudum kanko wara makko addi hoore makko to commissariat porte plainte e ciagal ko nden woni o nanga tungnade kanko gardido éditeur uji liggoto e galleji yandiyankobe ton to Mauritanie kanko biete Moulay Najim Moulay Zain o haali o wandi dum do ko hunde ne ganda kambe leydi Mauritanie e porte dartinde dum tampinde beedo jandiyankobe o haali kadi wi ko yaaci en wandi ko do journaliste yo accir ko yaaci téléphone makko e kala ko haalira no heftam donc ala communication mo jogi kanko o do nanga do biete do Hafizul Abdallah gila ndew nanga hawodo nyalawman